weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to somana ali wuri keɗele jeeriyela bamamɓe fonde sammali ko on waktu yoni ha to dedala jalluɓe e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal hanki o ousmane sonko woni hoore jagode leydi sénégal yeeso ɓen sarɗiyankoɓe toujours sarɗeji leydi sénégal wo arti e toɓɓe ɓurɗe mantinade ko fate duɗal jaabi ha tedde ɗine tijjaji kame débati gorkaten ko tawete e nder leydi ndi sénégal to leydi mauritanie délégation gouvernement mo leydi mauritanie jagoɗɗo awo délégation yettima to palma sakkude mabɓe délégation union européenne ngam kaldigal hestitinde sifande ko fate maaje ko fate awo maaje kadde ɗe leydi mauritanie to leydi mali fiyande armi leydi mali holliti waɗi ɗum toon to zanti bogo ɓe kollitinde fiyande hanke nder communiqué état major général armé leydi ndi ɓe keeɓi hen fandare mabɓe nde ɓe jinnode to guine konakiri guilñande alet kikiɗe tinama pelɓodirala hakkude koninkoɓe leydi guine kame Sierra Leone ken tolno e sappo e jeegomo koninke mo Sierra Leone kañuma nanga e nder leydi guine kabruji men manamen ha to RDC Congo Nigéria Bénin man jatto Burkina Faso Afrique du Sud joolam jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena kawis e kiyleki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko tokkordinnooro gorelte ko kawis wonande ɓen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata ko tokkordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo joguiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musoru jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guissé walla mbiya Abdoullahi Guissé 78 690 03 37 so tawi noon gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddesi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama salade aadi ɓuuri fettude aadi ceerno Amadou Tijani Diallo gorko mo melga wuudo jinneji wi ko fittata aadi mo aadodiri e jande weltare ɓiɓɓe fulɓe an diine maɗa e weltare TV ceerno Amadou Tijani Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina gando bindi laaɓaɗo leɗɗe jaadinde ɓalawale danwal kala
ceerno amati jane diallo ne safra rafiji kewɗi ɗi jiiɗa cirol omo safra wonduɓe kista fibrom dogam sitte rewɓe ɗon koɓe sowaade rewɓe dattoraɓe sattaraɓe dewle kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen wonduɓe koyɗe musoje keeceje musoje ɓalli ɓuutoji ɓalli ƴakkoji e ɓalli ɓuutoji kala ceerno amati jane diallo ne yawrani ɓen ustaraɓe gorago yawɓe yitade koye men ustara jippiɓe leecce kala ceerno amati jane diallo ne yawrani on golduɗe prostate hay sino prostate ma koko ɓurno ala ko heddi so wonano opération jokkodiri joni joni mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo dendagal rafi mbawɗa wondude so ɗon maldana ko balɗe tati mbiya alhamdulillah ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac son jokkodir nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yadde kala ko kaajeɗa ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjineji ara ɓen ɗaɓɓoɓe kayitaji ƴewɓe visa ji ƴewɓe embauche kala ceerno amati jane diallo andini dendagal kilineɓe mum ewɗo saaha mo tawe to leydi france sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno amati jane diallo base makko ne tawe to Nouakchott ne tawe ɗon miñi ko ne wiye ceerno abdoullahi sa yiiɗi jokkodirde mum mbatta ko 46 94 21 91 ceerno amati jane diallo gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wurjinneji base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala enen tawi ɗon ɓi nene makko ceerno dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amati jane diallo ko laaɓɗo reedu kommalaɗo wune konne wiide sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle moon musidɓe tedduɓe jaslari nogase joyi colte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase joyi yonti kumpital mene ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon sar abdoullahi sar to karallagal weltare tv ko musidɗo moon saydou abouba jahaten ko tontoluk sayba gorgol taw yen toon ceerno ibrahima saydou kane woy wadde kala kikiɗe so addande men darsu ko fate banggue diine l'islam hande noon mo artana men ko fate duwaw taw koye nder lewru korka ceerno ibrahima saydou kane assalamu aleykum wa rahmatullah wa aleykum assalam wa rahmatullah ceerno abdoullahi sar en calmini dendagal hettiyankoɓe weltaraɓe ɓe fulɓe andu diine maɗa en garti humnude aadi mo gadodirɗen e julɓe ɓe sikki ala ceerno men ceerno abdoullahi sar korka so korɗo so yeehi haa ɗo taƴata ɗo ene jogii duwaw jiɗaɗo jangede on ɗon duwaw sa jangi ɗum ene moƴƴi no feewi nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam so tawi o hoorino haa ala heddi komo taƴa omo ɓadini tamoroje makko walla ndiyam makko taƴirɗam so tawi nangue muti hade makko wadde hunde hunu ko o janggat on ɗon duwaw noon wiyete ko allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afɗartu faghfir li ma qaddamtu wa ma akhartu duwa o ko ɓural mangal woni hen duwa o firata mbiɗen to banggue pular ko allahumma ya an allah laka sumtu ko an de min korananmi wa bika amantu ko an kadi gonɗinmi allahumma laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika afɗartu koye arsugue ma de taƴiranmi faghfirli ya hafranam ma qaddamtu ko gaddudinoɓe bakkatuji o ma akhartu e ko jogormi waɗoyi fof e bakkatuji ya hafranam duwa o ene moƴƴi wonande bawɗo janngude duwa o so dañi janngude duwa o ne moƴƴi sa wawa kam hade ma wadde huno ko kam mbiya bisimillahi taƴa ewa piwa anniya maɗa duwa o kadi ganduɗa hade ma tajje ɗo neɗɗo darata tajje ɗo nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi kala ko neɗɗo duwi ɗon jaabete duwa muɗum ruttitake korɗo gila subaka ha nangue muti ala ko heddi so wona omo taƴa kala ko wawi ñagade ɗon allah hokkanmo allah ruttata ɗum ɗum noon so tawi goto e meɗen ala ko heddi hankkadi ne ha tajgol korka ne ɓaadi hoto ƴeew tan weltade aɗa jogori tajje korka ka ala ƴeew ko sa duwimo ɗo duwoɗa ɗon ñagoɗa ɗon allah moƴƴere aduna e lahara ñagonoɗa kadi dendagal bandiraɓe julɓe e kadi gueɗal gongal kadi ne hen huno ko korɗo ene ɓuuri urde to allah e miskiji ɗi ganduɗa miski lati ɓurɗo urde ko huno ko korɗo ɓuuri urde saabu annabi Moussa nde jomiraɗo yiiɗi haaldude jomiraɗo nde jomiraɗo wi yo hooro o hoori ko hooro no ko ha o gayni korka makko o nangi coccorgal o socci hunuko ko
o ari jomiraɗo wimo ala yo ya o horoya kadi balɗe goɗɗe hokkimo balɗe goɗɗe yo ya o horoya so tawi o taƴi to soccu hunuko o kan o yiɗi haalude e makko ko taw hunuko makko ko ene uura korka ndeke en gandi korka ko ɓural manggal woni hen ɗum noon kala mo ganduɗa so tawi hoori ha ala ko heddi nangue ɗe muta gonga ni so tawi a taƴi ene weeli saabu nelaɗo mouhammadin sallllahu alayhi wa sallam o wi korka ene waɗi beltanɗe nani hen so tawi a taƴi aɗa yara ene weeli ha maayi kono so tawi kadi a yeehi kadi ha hawroyi jomma ene yomma ko korda ko ɗum ɗon kadi ɓuuri welde ɗum noon deke so tawi heddima ala ko heddi so wona neɗɗo ene taƴa korka yo janggu duwaw mo kalden ɗo so tawi omo wawi so wawa o wiya bisimillahi o taƴa korka makko ka o duwa noon ko adinde o taƴata o duwa kala ko yi sohli aduna e lahara moƴƴere aduna e lahara o duwano kadi bandiraɓe julɓe o wasa duwanade hoore makko tan saabu duwa o keeriɗo wona hunde ɓurde yiɗede assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Ibrahima Saydou Kane Molik Seyba Gorgol ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa on jarama ceerno Ibrahima Saydou Kane Molik Seyba Gorgol golle ma jooɗi peewi garten koye kumpital mine ɗemgal Pulaar ñalawma hanki o sarɗiyankoɓe to suudu sarɗeji nde leydi Sénégal ɓe jaɓɓima toon hooreji jagorɗo leydi Sénégal hono Ousmane Sonko nden wa ari toon noon e nder discours aji makko o arti ko fati toɓɓe kewɗe taw ko joljole kewɗe e nder leydi ndi Sénégal ha tenti noon wona kay hewɓe ko kalata ko fate criminalisé taw kadi ko ganduɗa ko fate debati gorkati en har mindi ɗum tan e nder leydi ndi haalaɓa taw jomumen so tawi nanguirama ɗum ene paye ko satti no fewi beele jomumen donc yebde walla naata kaso donc ne yaltuɗen gueɗe kala ene gasama jomumen kulu o holliti ɗum ɗon kamɓe ɓe mbatta ɗum kono ɗo saaɓe tekkini pawdi ko fate banggue cogdi soɗe ɗo jagga maya ha duuɓi jeegom duuɓi jeeɗi taw jomum ne yooɓa hedde million ngaji sappo taw kadi ko koppareje franc CFA ɗum noon so tawi woni jomum fawama ɗen gueɗe ne gasama huul woppani walla wasa wadde ɗen gueɗe ko wona ɗum ko noon kanko Ousmane Sonko o arti e wasde yonnude no fewi wonande ɓen nanggaɓe taw nanguira ko debati gorkaten taw kadi ne jogui ñaw biyeteɗo sida o holliti ɗum fotani wonde ni jomumen ne cakte guilay inde mumen hay ko nandi hen kala nde tawno ɓen ne jogui sukaɓe jeeyaɓe nder rendo ngo ne jaaha école aji e banggueji goɗɗi kala ne gasa taw sukaɓe heddiɓe en mbawa sisde ɓeɗon sukaɓe taw koye oɗon sifa o arti noon e yaññade so tawi kay rewi lawol procureur en wawi kay rewidade ha ɓen yaltimɓe ɗen indeɓe walla yaltinɗe résultat ji mbawa tigui nanguede hen kono ɗum ko hewɓe kam jadani e miijo makko ngon nde tawno ɓen e dow amde beelaɗe ene jogui oɗon ñaw ene jahani dokkoya yimɓe taw kadi koye tayaɗe ɓen noon potani suurede pour ko suurtede saabu ko ɓen ko jooɓi pittal yimɓe ha gasi kono ɗum ko noon e nder konngol makko holliti won goto kay mo ganduɗa ene fiiɓi kay yaltinde liste ji kewɗi ɓe dokkinomo ni nden kay kisala beele o wona hen wo erima jagorɗo gueɗe nder leydi nde haytinta wonde ɓen renoɓe ɗin konnguli noon fayi koye Mame Makhtar Gueye mo ganduɗa kam woni gardiɗo Jamra ɗum noon on heeɓino nden kay kisala iwde laamu ngu caggal kay ne darani darde haɓade ko fati e debati gorkati en on noon hanki holliti yettiɓe jaariɓe haɗata ɗum wonde nden ka tene ɓooyi daranade haɓade ɗeɗon gueɗe tene ɓooyi jogade liste ji debati gorkati en wona hande tan fuɗɗi e nder ɗeɗon gueɗe kala muɗum kono ɗum konon kanko hoorejo jaggoɗo leydi Sénégal o arti toon to duɗal jaaɓi ha teddingal leydi ndi Sénégal ko fati étudiant mayɗo toon e o fitina baɗɗo toon o holliti ɓe tini ɗum ko adi balɗe kay ko ɗum jeeyi sabano ɓe ƴetti pellital neldude toon police ko kanko tigui yamiri jagorɗo gueɗe nder leydi kame jacciɗgo laamu nde nelata toon wonde armé o kono wo yonnani fitinaji baɗɗi toon ɗum ko caggal nde o duwani on suka wonande jaltuɗen aduna o hollitini oɗo saaha hayso woni ko waɗi toon ko watti ma o wattu kankone ko yamirno ko o yattiran caggal ten o holliti ma o assume responsabilité makko ko denowo leydi ndi ko denowo université o yiyata hunde ne bona o acca ɗin ko konnguli makko hanki ɗi o yaltini kanko Ousmane Sonko ko wona ɗum kono o holliti jagorɗo gueɗe nder leydi kame jaccingol laamu nde janggantamo sifa plan ngam wadde toon commissariat des police toon to université to beele jogade nden kay kisala hanki jamma o noon étudiant ji kewɗi kay mbanji messuji kewɗi kolliti ɗum kam laatata ko sabu eɗen gandi hakkude police e étudiant mbawata wondude nokku goto nde tawno kamɓe kam beldalal hakkude mabɓe hay seeɗa ko wona ɗum ko noon udditgol ko fate université o ko wona ɗum ko noon wonande kay ɗin pavillon ngaji ɗi ganduɗa ko BF
ɗin gudditta ɗum no holliti jeyi sababu ken tolno ujunnaji ɗiɗo étudia wawno ɓe wonde ɗon ɗin ko bonnaɗi wawata wonde ko ɗum ko noon étudiaji ɗi garti e toɓɓe kewɗe no fewi ko fate oɗon sifa ko ɗum ko noon hanki ɓen sarɗiyankoɓe lundo ko wayno Anta Babacara Ngom arte yaññade no fewi hanki won ñaayi Ousmane Sonko ñaayande mawde no fewi holliti on mbaɗi discours aji on kaali on ndewiɗo on gaddiɗo hen ñamale cuuɗade gueɗe kewɗe hande min jiyani duuɓi ɗiɗi ko mbaɗɗon wona fawde tuufere wona uddide nokku wona haydara ko haalaji tan e ɓooje e palaji 2050 ɗe gueɗe kala ndewiɗo ala kala komin jii hen haydara nde o haali haw gayni nde Ousmane Sonko jappima konngol gotol holliti min bamma ko kawam teni kadi ko sehilam kadi ka debbo koye korko gonɗen mi jabota ko ɗin konnguɗi Aissata Tall Sall arti hanki ko fade banggue jeeygu guerte e ko Ousmane Sonko fadanoɓe ala kala ko yeehi hen haydara ten ɗo e lebbi nayyi tan ndungu arata hande yeeyoɓe nana guddi guerte mumen en donki yeyde e ɗin sifaji kala kanko Ousmane Sonko no arte hollirde wonande kay maɓe darnu usine mo ganduɗa kene heela guerte ene waɗa ɗum taw kadi ko nebam ɗum noon ko toon to Kolda walla ne mbiyena toon to Madina Yero Fula o arte yani ɗin konngol o holliti kadi ma en darnu usine aji koye men ko fate phosphade o arti kadi e yaññade eɗen gueɗe kame sifaji ha tenti noon accident ji teskaɗi e nder leydi ndi Sénégal kala o arte yañat ɗiɗon sifaji kala mum ko ɗe toɓɓe tan ɓurno mantade ñalawma hanki o toon to sursarɗiyeji ndu leydi ndi Sénégal communiqué jagoɗɗo jangde leydi Sénégal Moustapha Guirassy mo yaltini subaka hande o omo rentina ɓen élevaɓe ɗum ko caggal wonande syndicat ji tambiɓe jangde leydi ndi kolliti ñalawma hande o jaltinat élevaɓe kala ñalawma janggo natana hofgo juuɗe ɗum noon ɗo haaleru fandu kala ɓe jertina noon wonande laamu ngo wonande kay ɓeena yaltinoɓe sukaɓe école aji kala hen kay kelɗo walla bonni gam yidde adude fitinaji école aji he koko rewnete lawola ko ɓuuri yawde e yaccade taw kadi koye dow ɗiɗon sifaji to Kolda woni toon ko caɗele ndiyam ko kuppiraji jamma e ñalawma kala rewɓe e worɓe sukaɓe mawɓe kala mo jiiɗa kala jogui ko bidon aji e baignoire uji ene yiiɗo diƴƴe hakkude 3 heures ha fenma 5 heures subaka ɗo ɗoyingol ɓuuri welde ɗo ko ɗo ɓe keɓata caɗele ɓe erima noon autorité ji ɗi nde mbawata faabadeɓe taw koye dow ɗeɗon gueɗe fedde arnaqueur en funtoɓe taw koye laytola fewnoɓe numéro uji ko fate contrat ji SMS taw kadi koye gullitagol plainte taw koye Sonatel nanngama nden fedde layti ordinateur uji kewɗi tertama mabɓe toon to Maris noon tawete koye nder Dakar ken tolno ordinateur uji 5 kame téléphone aji kewɗi no fewi ne hen noon Nigéria naɓe woni on trafic moɓe mbaɗanno ko fate gueɗe courant eɗin fannuji kala muɗɗum toon to Saint-Louis toni kadi nanga toon ko fedde laytol debati gorkati hen ɗum ko caggal nde jagga toon gorko mo duuɓi 52 e duuɓi 43 ɓe ganduɗa nanguira koye on sifa taw noon ɓe nanga koye dossier ji mbiyata zal kame balde ene wondi kae balde kame dabbah ɓeɗo hen waɗaɓe test tawa ne ndondi o ñaw caggal ngol laytola ngol feñcoyi ko toon to Saint-Louis nanga toon noon gorko mo duuɓi 43 e duuɓi 52 mo ganduɗa koko resnone seeri ɓe noon mbiya hen teb o saaha noon police ene rewindi ngol laytola ha ƴeewa ko jaggata hen université Gaston Berger toon to Saint-Louis kolliti hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi hanke hande kala tikkeɗa goto sodata ngam hollideɓe jebdi mabɓe e caɗele ɗeɓe guuri toon to université to jeheten ko toon to Kahone eɗen gandi yontere yawtunde suka gorko nottotoɗo Lamine Sall mo duuɓi 30 ko kañum wari baɗum walla ni mbiyen cukalel dewel ɗo arno e galle mabɓe kanko no iwno ko toon to Dakar cukalel dewel ngel emso duuɓi 5 ene ɗaani e mbaldi yummuma sanga 3 heures 4 heures jamma ko nden wari o ƴetti ngel o nawi ngel hay galle mo hoɗaka ene metti haalde noon ne metti kadi heɗade o ƴetti tan ko laaɓi ki o soodi comme no hanke mum ni ne wonde jaasi ala kalɗo soppani ngel caggal nde o serdi dande hoore nde o seeki ɓandu ndu gam yaɓande heñere nde
ina wawi taw ko ɗon kulol ƴettimo dogi finalement wattindi ko nangede par brigade mo Kaulaka o darima e yeeso loskoɓe o holliti ko jinne yamirimo yo wat ɗum tene jinno fodanimo haalisa heewa e dewgal ɗum jeeyi sababu noon o waɗi ko o sa noon enquête ne jokki oɗon sifa to Touba jaggama toon laytol waɗoɓe trafic ko fate wahlude kayitaji gila e motoje ha e otoji o oto ɓe guitta kayitaji ɓe mbattana kayitaji oto goɗɗo walla moto o ɓe guitta kayitaji mbatta ɗum moto goɗɗo ɗon waylo hakkude ɓe mécanicien en kamɓe ɓen yewɓe motoje taw koye dow oɗon sifa ko commissariat police mo Nambat wiɓe teb o sa padi loskoji luggi ngam teɓade ngol laytol kala caggal yogay mejaji nde kolliti won kayya mo ganduɗa ko won goto taw ganduɗa ko colonel taw koye colonel jeyaɗo e armée leydi Gambie nanga e nder leydi Sénégal armée leydi Mali walla mbiyen armée leydi Gambie yeddi ɗum ha mimi leydi holliti hay neɗɗo goto e koninke mum nangaka toon to leydi Sénégal ɗum ko caggal nde ɗin haalullaji jalti no feewi gartaten koye manditare filñittare Fouta Tooro taw kadi waɗi duuɓi 250 laawol ko mawnina gila hitande ujunere e 776 woni 1776 ko filñittare Fouta Tooro e gartagol Ngansanga Ceerno Souleymani Baala mo ganduɗa ko darinoɗo hedde muuɗo hormo ɗum noon sa ƴeewi guila hitande ujunere e 776 ha yetti hitande ujunaje ɗiɗi e 26 woni duuɓi 250 ko fusi ngomuɗo hormo o darni sarɗiyeji e nder Fouta sarto mo ganduɗa so tawi rewama e nder leyɗele men kala ɗe ɓamtoto joni ko ɗen dosɗe tan États-Unis d'Amérique ndewi mbawi ɓamtade tene kadi États-Unis d'Amérique kamɓe Fouta kala kebduno manditare muɗum kala mum wonno ko hitande 1976 kala mum Ahmad Tijane Wan arti e yañade e nder conférence makko holliti ene moƴƴi noon nde yimɓe ñembata kedde Cheikh Souleymani Baala nde tawno ko ɗen gueɗe goni gueɗe jawɗe ɓamtinde en to banggue wonande ɓamtare faade e kene yaltina men e caɗele tawno haqqille jaƴƴo o joguino gam yuɓɓinde ɗen gueɗe kala ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie gouvernement mo leydi walla mbiyen société liɗɗi mo wiyata Cheger o fecci hanki o kayne tolno 15 tonnes taw ko liɗɗi toon to Nouadhibou ɗin liɗɗi noon ko liɗɗi moƴƴi no feewi no hollitiri gardiɗo oɗon société ɗum noon ko yidde wallude yimɓe ha tenti noon ɓen ɓe ngala doole beele mbawa hebde kumtaje moƴƴe walla kiraɗe moƴƴe ɗon ɗo wona e nder lewru korka teddundu kaldigal hakkude délégation mo leydi Mauritanie gouvernement taw ko délégation jagoɗo awo kame délégation Union européenne ɓe mbawi yindirde toon to Palmas ne tawe e nder leydi Espagne jonde hanki ha fenma ñalawma janggo o ko nden ngal kaldigal gasata ngam kaldigal rewdide tefoje hestitinde sifande wonde beele Union européenne mbawa tigui jolnude laaɗi mumen e caabi mumen e gawirɗe mumen e maje kadɗe leydi Mauritanie hen noon toɓɓere ɓurde mantinade ko ndeɓe ɗoftoto ɗi liɗɗi ndeɓe ɗoftoto sarɗiyeji cegodiraɗi cifodiraɗi ko fate jiilaw liɗɗi e nder maje kadɗe ɗe leydi Mauritanie keɗoɗen koya leydi Mauritanie candidature ko fate banggue ko fate candidature ko fate wonde police la direction générale de la sécurité nationale ɓe kolliti ɓe gumminat campagne ngam recrutement ƴettude sukaɓe nadde police hakkude duuɓi 18 duuɓi 25 ko dabɓiɗɗa ko kala yatawa jogui 150 taw ko maître taw kadi ganduɗa ko tawi maɗa o taw kadi a wona dabɓel ha ɓurti taw kadi ka neɗɗo karɗo cellal coftuɗo tene kadi coftanɗo wonde ɗum pewtuɗo hen taw kadi aɗa jogui certificat de étude ko famdi kala wonko jangguɗa haadi e binde ma aɗa wawi janggude aɗa andi kay ko mbatta e ɗen gueɗe kala
taw kadi ganduɗa on recrutement fuɗɗoto ko jeenayi lewru mai jeenayi lewru mars jafuɗon ha faynma sappo e tati lewru mars fannudu so haaji jomiraɗo ɗin déppoji noon mbatte ko ɗin commissariat ji hakkunde taw kadi koye nokku asaba ha faynma barakhana to ne kadi eɗin nokkuji kala muɗum gouvernement mo leydi Mauritanie holliti haɓade ko fate yoro moƴƴitinde taaridi muɗum ɗum noon o sahaɓe jaltini décret ngam moƴƴitinde ladde nde mbiyata ladde kani noon tawde koye jeune nokku mbiyata Intakan ene tawe e ndera leydi ndi wallini tawe e ndera région de Asaba ko wona ɗum ko noon ken tolno e ujunnaji ɗiɗi e temedde 4 hectare woni kay ko jagoɗo taari nde o holliti Taraja jafuɗon koye ndera région de Taraja tawete ko yidde moƴƴitinde taari ndi nde tawno ngol lappol ko lappol ha ko ñebbe jongol to banggue leɗɗe no fewi maɓɓeyde darde mum ha ɓuura wawde yuɓɓude taw kadi koye dow oɗon sifa Mauritanie ene ƴama postoji ɗiɗi ɗin postoji noon ko yiddeɓe kay yaccinde jokkodiral Mauritanie kame leyɗele goɗɗe kala hen poste goto noon ko yidde lomtade poste kolaɗo kuuɓal francophonie o jagorɗo affaire étrangère mo leydi Rwanda ganduɗa ko Marie-Louise mo ganduɗa manda mum siltata ko janvier 2027 o saha noon laamu leydi Mauritanie joguiti ko fandare yidde kay gembude gonnoɗo jagoɗɗo leydi Mauritanie Coumba Ba e wiide Sahara Média kono ɗum ko noon poste goɗɗo ko Ismaïla wulde Cheikh Ahmed wonino jagoɗo affaire étrangère e leydi Mauritanie ɗum noon ko poste gon goɓe jiiɗi kamɓene hebde taw kadi ko poste wonde kolaɗo kuuɓala catala islamique mo leyɗele RBB hewɓe noon ceppi hanki o ɓe ceppi noon ko yeeso ñiɓirde darniɗo haqqe innama ade to Nouakchott kamɓe ɓe gulliti ko yimɓe mabɓe nangaɓe nde ɗaccite ko ɓuuri yawde yaccade kamɓe ɓe kolliti hen ɓen koko kaltuno tan gueɗe baɗeteɗe e nder leydi ndi tenti noon gueɗe ɗe ganduɗa ko fate kalifidi taw koye dow oɗon fannu kala muɗum hôpital mo attara dañi fartaŋe ngol woni gomum wadde opére on opére noon rewi lawol tawa ɗum ko docteur mbiyata Lamrabet woldu Amgar o holliti noon dañi fartaŋe kay rewde lawol on opére noon ɓe opiri wonde ko tergal bitegal Zagay taw jomum e joguinen caɗele mawɗe no fewi ngol woni go dañde hen o fartaŋe ten joomum yalti ene selli ene hisi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali koninkoɓe leydi Mali ɓe hinde faama taw yaltini on communiqué ko état major général armée leydi o holliti ɓe mbaɗi frappe gulɗo Diawa to nokku biyeteɗo Zanti Bougou noon tawete ko nder localité Bougou ni ɓe kolliti noon ɓe mbawi kay teɓɓide toon ko heewi ɓe keeɓi fandare mabɓe nogasena yanki on communiqué général o yaltini on communiqué o holliti aɓe ndewi ndi ɗen gueɗe kala muɗum finoɓe to Meneka kolliti weltare men siftini won Meneka en jeenoyi nokkuji ɓurɗi wawde yanede kala saaha caggal kayde kuppiraji courant taw jeeyi sababu noon ko bongol ɗin nokkuji joɗadeɓe ken tolno e dumunnaji kewɗi no fewi koye niɓɓere tan ɓe gonno jamma e ñalawma o saaha noon ɓe teskima ken tolno nde balɗe 4 ɓe keeɓi kuɓɓam électricité ha wayno leydi ɓe kolliti hen noon weltare mabɓe mawde no fewi holli ɗum ko Bamanda netta holliti ɗum ɗon tribunal militaire mo Bamako hanki o ñaawi mintoreɓe ɗiɗo ɓen tuumaɓe e dossier ji dirtinde armeji yeeyoyde ɗum taw koye mbadidi rewani lawol magistrat Asma Dolo noone kadi ko on tigui taƴaniɓe saria o ñaawi noon ko biyeteɗo Moussalim Touré on militaire taƴanama duuɓi 3 kaso balɗe 3 mo won toon to gendarmerie o wattindeyo toon to kaso goɗɗo noon ko caporal Moussa Silla on noon ñawarum yanoyta ko jeeɗiɗi lewru avril 2026 ɗum ko caggal nde ɓe joofa peɗeli ko fate banggue jeeygol armeji taw koye sifa suuɗayru
mo rewani lawol tinama cum posto taw ko kuɓɓam to manantali sanga 3h jamma woni ko sumi ha ganda teska ustugol yogay nokkuji ko wayno kuɓɓam kura ɗin fannuji kala wonande commanda madani duwera holliti ɓe mbawi arde kay e temps ɓe mbawi noon wawde ñippude ɗum ɓuuri yawde kono teskama ko fawa e dow mum ko o poste ɓuuri hewde doole jeeyi sababu nene kala saha ene waɗa gueɗe cumaji o sana ɓe kolliti maɓe toppita beele ɗe gueɗe mbasa wattu so tawi woni sumine wawi wooda ko bonni goɗɗum walani hen mayiɗo goto noon ni gañiɗo kono matériel kewɗo no fewi ngaalu woni ko boni hen to Guinée Conakry luural manggal e konnguɗi certuɗi woni ko teska hakkude Guinée Conakry kame Sierra Leone ɗum ko ñande alende teskama koninkoɓe leydi Sierra Leone tacciti keerol noko mbiyata falaba ɗum noon ɓe tacciti keerol ɓe naate leydi Guinée ɓe ñippi ɗon drapeau mabɓe taɓe joguiti armeji ferta won yeddi ɗum holliti ko koninkoɓe leydi Guinée naate territoire muɗum en joguiti armeji ko wonde kala 16 koninke ne tawe e juuɗe wonande soldaji ɗi leydi Guinée Conakry o saha ko on tension ɓuuri ngabbude ɗon ko keerol ngol ganduɗa ngol suwato taƴede no hollitiri ferta won woni Sierra Leone ko koninkoɓe leydi mum jinno fawde tuufere ngam darnude keerol mumen beele mbawa tigui dañde ɗo ñiiɓi ɓe to noon kolliti ko kamɓe tacciti ngol keerol ko ngal luural woni teska ngal o saha hakkude wonande ɗeɗo henna leyɗele ɗiɗi woni hakkude leydi Guinée kame leydi Sierra Leone ɗo ganduɗa hande o kaldigal ummitima beele diplomatie moƴƴo ɓuura hedditade hakkude mabɓe RDC Congo ko joguiɗo konngol wonande rebelle mo M23 kañum wara hanki o wara koye frappe fiyande wulde jaw ton to Nord Kivu woni inde makko Willy Ngoma kanko noon woni baraɗo nden fiyande kanko joguino konngol rebelle mo M23 o rebelle mo M23 mo ganduɗa ene tuuma kay ko Rwanda woni caggal muɗum to Nigéria gouvernement lindi yeddi yogay kabruji jaltuɗi hollirede kay ɓe jaltini million ngaji kewɗi taw koye coppiraji dollar ngam sottude kentolno 150 élèves biftanoɓe taw ko école catholique gila tan novembre 2025 to école Sainte Marie ko waɗa ɗum ko noon kentolno e million ngaji jeeɗiɗi koppareje dollar woni ko wanja hen laamu leydi Nigéria yeddi ɗum ha mimi leydi to Benin ko commissariat nokku biyeteɗo Kouandé ko kam yana hanki o sanga 6h50 ha fayma 7h25 subaka ko joguitiɓe armeji jani e mabɓe e wiide dabaru holliti noon nden fiyande wulde jaw koninkoɓe leydi Benin dartima kono ɓen joguitiɓe ɓe joni no fewi ɓe mbawi duppude on commissariat caggal ɓe giwiɗan ɓe paayi nokku goɗɗo tinaka hen noon so tawi on maayi ɓe hen walla won barmuɓe hen to Burkina Faso ñawore ɓen avocat ji kamɓe magistrat ji ne wondi kadi e duwañeɓe saami ñawore mabɓe hanki o waɗi en tata noon accitaɓe jeeɗiɗi heddiɓe ñawama ñawore mabɓe woni hen taƴana ko lebbi 12 e nder kaso woni hen ko lebbi 36 woni hen ko lebbi 24 taƴana ne wonde amande kewɗo no fewi caggal nde ɓe kolliti ɓe lebtama lebde musde no fewi e nder kasoji ɗi Ouagadougou walla kasoji ɗiɓe ndumba e nder leydi ndi Burkina Faso joolam jaɓeri to Iran seppo mango lawol naybol walla mbiyen ñalawma nayaɓijo seppo universitaire e nder leydi ndi ngam hollideɓe caɗele guuraɗe waɗi étudiaji hewɓe noon nangaɓe hen ɗum ko caggal nde ɓe gulliti gurdam e caɗele mabɓe no fewi e caɗele ɗeɓe gurde to Birmanie ko 17 neɗɗo woni ko wara subaka hande o taw koye reed noon woni fiyande taw koye avion waɗi ɗum ko genti militaire mbaɗi ɗum koye marché légume woni jeere yore légume aji noko ɓeɗe nowe guiye ko toon ɓe liɓi ɗin avion ngaji mabɓe walla bomboje mabɓe taw koye jamburu en
waɗi noon heewɓe heen maayɓe e heewɓe kay barmuɓe en to Russie kono yo mbaasi pittaali mena taw koye janngo Ukraine taw koye janngo drone waɗi noon koye nder usine gooto hirnaange leydi ndi holliti ɗum ko gouvernement mo leydi Russie ende ɓeydoyi jokkodiral hakkunde muɗum e Israila hoore jaggodo mo leydi ende woni narenda modi hande o tawama toon to Tel Aviv Israil hakkude makko e Benyamin Netanyahu jillu balɗe ɗiɗi ngun jillu noon ko yidde ɓeydude jokkodiral jeego e cehilagal hakkunde leyɗele ɗiɗi siftinde mon ɗe jokkodirino gila tan hitande 1990 ko waɗum ko noon gila are laamu pouvoir hindu gil nden noon taw koye laamu mbiyata Barhatiya gil nden noon ustodiral ne usti hakkude mabɓe ngol noon ɓe jiiɗi ko wattude lekki e jeyge ha jokkodiral ɓuura wawde jokkodir hakkunde leyɗele ɗiɗi kala muɗum musidɓe tedduɓe ɗum reno wonno kumpital ngal min gaddanno moon tikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr kettimalaki jaam yo jamal hiranena